bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala façon caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma ser e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jabet ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollorma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde aduna doɗɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji en tawte ko toon to gambi baba bisimilla mon e galle Allah galle mon sinno ko sagam kadi wona ngal ɗo koyngal addata mon ɗo ko mbaɗanmi e wuuro he noon ko fodde wonde sabu sa dañi rende bandere kono garangal ma hande ngal angal welimi ngal welanimi sabu sinno ko sagam takko miñam wona ni yarata kadi enen ɓe fof eɗen gandi mariage forcé kam koko kewti baaba sinno ko sago taw hande so mo ummoɗo omo yaaha omo resoye tawa ko beelam mo yadata tawa ko weltare taw aɗa welti mbiɗa welti omo welti kono ɓayda woni kilifa makko koye haala ma tan wawi rewde ko konngol ma kanko ko eyi tan foti wiide gonga ni ina muusi hokkede mo yiɗa saka noon duuɓi mabɓe ɗi no mbayi towdirde ni kono sago Allah sago ma min noon sa yi kaldirmi dani ala mo gandumi so wona takko gilaw naate oɗo galle a part ma miyam oɗo mi yiyani miñiraɗo mi yiyani mawniraɗo ko kanko woni miñam ko kanko woni sekilam ko kanko woni jaadiɗam ɗum noon ala ko mbawmi hen wadde sinno ko doole mi wawa foɗodirde ma saabu ko an woni jihnaɗo makko kono noon ñagorimami saabu Allah rek so jeehi ha on jottoyima kadi ƴeewe tan no ɓuuri fewide mbaɗon ɗum yo Allah wallu oɗo yummakko woni bajjam bajjo goto debbo Allah hokkunokam woni yummakko konkone o yeehi mi yiyani konkone nemomo ha Allah waddi kam takko yelam ari ɗo weeli ha maayi koɓe funeɓe a saha ari a andata jeeyaɗo e galle emo jeeya kay galle aɗa andi ɗum ɗon hande oɗo jamono weeɓani noon Allah jarama on jarama mi weltima no fewi mi weltima
aduna ko meer ko noon enen ndenndi koye amen an kam ko woni takko an artir hakkille ma o ar saɗa salmina ha jooɗo min kam min najat walla ko ɗum woni o ko takkoyiram ala o wona takkoyiram mi jeeya mi mbayano jiiɗo mbarodi ni ma no jiiɗo malayka ni mi famata ko kewi ko woni ka woto wi noon oɗo wi noon a famnon mo tan oto wi noon oɗo wi noon kono ɗum ɗo ne weeli ɓiye mo jibinɗa wima no doga wayno min cikkannomi ni mataw wonko riddima ɗum cikkanno aɗa andi gowka jaasi dabre gonda yimɓe duuɓe kitali pina subaka goto tan aɗa serta e mabɓe aɗa andi ɗum ɗon kadi welani eyyi kono aɗa andi neɗɗo debbo hay sino a yontira seeɗa poɗɗa ko resede ɗum woni lawol nani ɗum yeddaka kono a famanmo kaw fammo hankkadi so haɗanma jaab so haɗanma jaab walla hannde wontade toon cekkinawma an a moƴƴani a waɗata lakara sukaɓe foof yew sukaɓe giƴƴiranma foof ne nafginnaw men an sana yaade tan huyude ɗum ɗo ko lawol ɗum ɗo ko lawol solo prix an tan gacci a hersini kam sukaɓe giƴƴinamen an sana yaade wonde worɓe debbo wonde kede jeeɗan kadi woyɗo hannde a yaltoɗo janggo a yaltoto ɓaw janggo inchallah a yaltoɗo a wonta yaltuɗo hannde sukaɓe fof nafi jinnaɓe men sukaɓe fof kala jiiɗa goto fof nan yiilo ko nafi jinnaɓe artere galle kono an goto min jogui ɗiɗi ala fof komin mbaɗnanima sona huuɗe yaata hen woɗi ottoɗa wiya an hersinim an hersini kersiɗa leñolano fof kersiniɗa ƴeew giƴƴirama fof ala hen hawe wor musen fof an jatta nan ko worɓe mais worɓe ƴeew caga dambal worɓe tan jatta an ala sehil hay debbo yata ke rewɓe caga dambal ganduɗa ngal cagiyagal ƴetta ɗum an de a ronon manda ko ganduɗa ngal cagiyagal kono toon jara yaltaɗo hannde sa hirtitaka wattutaka heccitaka takkoyilam tinno ar jaɓan bamma ganda bamma fawatama ko moƴƴani e gueɗel ɗimmel guel debbo woni faydum ko dewgal debbo kala ko mbawɗa wonde hay sa woni président hay sa woni waliw ko dewgal woni battane ma mi haalanma noon debbo gueɗe tati nane debbo yumma halfede bamma halfuma jinnaɗo ma halfuma ɓiye kadi ara halfuma haytane halfuma debbo mayata koye kalifade debbo ko kalfateɗo wona jeebateɗo tinno ɓinguelam jaɓan bamma ko wima ko poftina kam poftinon kam ko guuranmi ko min tani Allah gandi ɗum ko min tani Allah gandi jeyga huɓɓoɓe nder ɓernam mum Allah ɗum mbawmi wullitade tinno mi ala mi yiyani mi nanani so wona an goto son mbaɗini min on garnat kam son mbaɗini min mi aani ɗo gonmi ɗo hannde komi belɗo komi goto mi ala sehi mo gullitani mi ala bandiraɗo gorko mo gullitani mi ala ɓiyummo mo gullitani mi yeehi noon hami sisi ɗo gonmi ɗo hannde komi jakɗo jakre nde goni ko an tan wawi safrande mi ndeɗo ñawante an fof a hersini to uddormami ta hay goto wawima haydara an fof gacci a hersini kam wawi hankkadi si Allah jiiɓi wonta yaltude wona ko say tan hankkadi mi ƴetta responsabilité ha timmo
hankadi wonta accude boom hanko omo yaha damal gallo a nani kalim ko oɗo ko bonɗe needi omo yahata ladde omo fiji tan caɗele geddi yimɓe wurgo fof anni ko jahowo onon woni dede wat sese dede artir haqqille ma o haqqillam yahana e nokku de haqqillam nen ɗo jooɗi haqqillam nen yahana e nokku ayi anani neɗɗo aɗa wawi nehde ɓiye taw a fiyani ɗum aɗa wawi noddu ɗum mbajoɗa ɗum tinda ndaara an o yohti tinnede oɗo ko lowtota ay lowtala hande ko fiya ko hande o wonta yaltude hande ko deñ ko min ko kalami ko an tan mballani aɗa wawi segde piya anani taw omo wonde malaise o yana walla tension yandenamo o yana o maayo e juuɗe ma hankkadi aduna eggeɗe laakara koɗe a wonta yejjitede e haala arti haqqille ma Maymoun oɗo haydara heɓatamo tawi min certuɗo hande oɗo pigal tan moƴƴi makko ayi o sikkanno mataw kanko ɓuurimi doole kono hande o yi o andi mbeɗa heddira o andi mbeɗa heddira hande te ha janggo mbeɗa heddira te so watti wayni ni mbaɗata moom suudu ndu o wonta yaltu ɗum so Allah jaaɓi te o wonta yaltu ɗum hay hande janggo ɓaawa janggo wonta yaltude te hankkadi miiɗa bomata haala hen an jiɗmi gaƴƴa hen ha laaɓa gacciɗa men min moom reglu ɗum ha sella so Allah jaaɓi wona ko mbabba tan senturam nen ɗo to jooɗi ɗo tan moftami so waɗi ko wona lawol tan natam nde suudu fiyam ha Allah bonnamo takko hankadi ko yaadu tan sisiɗo yaadu tan sisiɗo te konngol jinnaɗo yetta ko ya takko yelam mi risnima Allah e nelaɗum sa yeehi min goppotamo min meeɗatamo woppude saa fof mami artoon yurnitade mo ma moƴƴu so Allah jaaɓi Allah ko moƴƴo te kaw meɗen wosoroma gueɗel on ko woni sehil ma fof kebdi ɗon woni nokku fof mbeɗe sikki ko jiɗɗama ko jiɗɗa ko biye o ɓuuri ɗum tinnoɗa no moƴƴi mbaddata e makko hakkille an jibinimo de kono min mbeɗe jogui hen part de responsabilité mi woppirtamo noon de kala ɗo gonmi hakkillam ma wone makko te min kumpodirtani no woniri toon ni ko ɗum tan ñagotomaɓe ɓerde ma Boubou so Allah jaaɓi inchallah mamin toppito mboɗa andi min jibinima kono an ɓuuri yiddemo joni cigguɗa piggal wonko wawi safrude safre kay piggal ne har cukalel ha neho si Allah yiiɓi o yaltata wona ƴeew ha ɓooy joni sa fimo maaye juuɗe ma holko kal o mayita haydara heɓtama piggal warta hay goto sana needi woni ɗon minen no gomide sukaɓe komin fiyaɓe hamin ɗaati min neehi kankane o nehete cukalel nehete sa nehatɗo janggo woynuma ɗum tan gandimi hen o tewf aɗa andi min mi wawa yaltude e haala moon saabu ɓiɗɗo ko min jibinimo ko heñeram mi wawa woppudemo mi wawa welsindademo min kam wiyani accu jiɗmi an a wawa nehdemo min moom nehembo iko ni nerete ni tan nehrite ni tan ala piggal tan tut piggal tan cukalel so fiyaka nehdaka ɗum tan gandimi hen heddi ko noon haalka heewi anen de jiɗmi jalta hen ha laaɓa gacciɗa men kono ayi takkoylam debbo ko suudu muɗum suudu ma no wayi wade foof wallahi yo ɓuranmo galle bamma par ce que suudu ma mbatta ko welma kono so tawi wonti ko galle baba ma ko jiɗɗa watta wawa wadde muñ inchallah ma Allah rokkuma sago ma tinno takkoyam sa yeehi hakkillam meeɗata yaltude e ma kala ɗo gonɗa mami heɗo no gonirɗa toon te konngol jinnaɗo yetta Rougui nawmo ballamo paroyde bagage makko
Faruma dow humba de Idi jam ñalle Yalle jam. sel Jam bolo. Alhamdulillah. Barakallah. An mi wayri yidam gila garduɗa e Khadija ha joni. Gila nden ha joni mi yitanima. won ko addi kam ɗo Bismillah. sababu ne Khadija balɗe nani mi natti yidam hay somi noddimo boîte vocal kamɓe kono eɗon jakre gonni par ce que manda fof ko woni Mais holko badduɗa e Khadija walla holko Khadija watma yimɓe kay so gondi enon jiyodiranno ɓe jeeyi ha ɓooyi seeɗa ɓe natti yodirde holko addi sababu o ha aɗa jooɗo dummuna a yiyani Khadija. mi teskaki ko potmi waddemo ala fof komin mbaddi min e makko wona ko mbimam wona ko mbanmo te kanko ne pareil mi yiyani ko wi kam kene jaggom a wasarde yam par ce que ñanden no garduɗon ni no Khadija haaldiranno ni e no haaldiranno e ma ni mbiɗa sikki tan Khadija no jogui guille ma omo yiɗma min ko ɗum jiimi e Khadija an haydara ala ko cutta kam ko mbaɗɗa Khadija. à part ko mbaddunomi e bammakko mi tinani ko mbawmi waddemo ko accirimi ye wadde ka badɗo e bammakko an ɗum ɗon wattake neɗɗo sa yiiɗi ɗum a yiiɗat jinnaɓe mum a yiiɗat kala ko takke mum ko ɗum woni guila wona baddugol corumam cortumami wona konngol e jaabuye c'est juste que noon dardanno kam ni woni ko mi yiɗa ɗum tan wonno probléme o ɗum ina hawni joni mbiɗa hay sa noddimo téléphone heɓata hay somi noddi boîte vocal kadi joni an tottan numéro makko mi ƴeewa noddudemo mi ƴeewatamo mi heɓa ko noon wayde hay téléphone makko huɓɓani hay min mi noddimo ni mais ko boîte vocal o naati komi téléphone makko kañum kam huɓɓani kam jiɗɗo jahanami galle maɓɓe ƴewna kam fo woni joni min mi yaha galle maɓɓe mi anda galle maɓɓe guila garuɗa e Khadija ɗo en ko nden min mi yiide Khadija guila nden ha joni mi yiyani holno jaranmi galle maɓɓe mbiɗa sifnadema galle o bisimilla sa yalti jeere nde a ngaɓi passerelle o jippima sa ari hay tali karoye étage mawɗo danejo ɗon woni galle maɓɓe ok étage mawɗo danejo tali karo on kay mbiɗa andi ɗum kala ko hen wawi wonde min ko jiɗɗa ko mbiɗa wawma ɗum waɗan kala ɗo henna kadi kala ko jiiɗa henna rek koye haala wattinto mon wat feere mi yaha galle Khadija mi ƴewanma ko woni e dow comme ñim ñin mbaɗana kam so Allah jaaɓi on waɗanma ɗum yahanam toon mami yahanma toon so Allah jaaɓi ko ɓuuri yawde noon mboɗo yiiɗi so Allah jaaɓi mami yaha toon kala ko mbawmi hen dañde en kumpodirta mami artema mi haalanma kala ko wawi hen wonde ma tin so Allah jaaɓi ok jarama jeewa tan ɗum ko gonɗa mbarodi ko foof sa naati e guille sa rentaki gondata ko ullundu cikkannomi o ni boom ala ɓerde yidde cikkannomi o hay goto yiiɗa ande hande feere ma boni wadde a naati e guille a waɗanno banmi ni tan min de kam hay goto mi yiiɗa wadde a yimi fofti
tinnoɗa woto way na rugi waynima ko jaado tajoyde biye pour yaade rendez-vous makko kanko tottuma ensemble oro souvenir hakkunde mon ay hi tinnoɗa mbatta hakkille hoore ma nani woto way waynani sali Carla. Ne? Mbaɗɗa sen? Mbaɗɗa tan ba. Banande wonɓe. Ça va? A juulan? Oui, merci joni. Maɗo hokkuda téléphone. Téléphone ɓe? Ɗum suuɗa men to. Oui, merci. Yo. Ko woni hen? Waɗi ɓonwandu irti? Mi cuutta kam de. Yo taw ɓonwandu ko irti nawma vital ƴeeweɗa. Janngo sa waɗani heɗal. Sa fini. Jaha clinique to. Nottoɗa docteur. Holmin hol docteur? Min o? Iya, min noon haydara heɓani ma won ñawɗo kay mataw an sohla toon walla? Ko an o sohli. Ko waɗata ɗum? O wiyani o haalnani kam haydara. Ata nen ɗum. An min meeɗa toon safrani? Mi meeɗa toon jogade haaju so wona an de kono min kam ala toon haaju ko waddata yam wal won ñawɗo gonɗo yam mumtinani komi ñawɗo ko temtinani ma to komi ñawɗo min mbeɗa laaɓani hen ka jaat toon en mbiɗa mbiɗen jogori hanguede sababu ndugi pour o safreji kono neni min ɓuurma ƴoƴ min ɓuurma wondude hakkillam haydara wondani tawi noon ka jaat toon gonɗa wiide min comme kangade joni mbeɗen rew rugui noon komi jiɗɗo ɗum neɗɗo noon sa yiiɗi ɗum a rewata mum ɗum addinimo rewde rugui kono wondani e kayɗe mi hangaka mi jinnaka jiɗimi pofna hoore ma neni yahat toon kam wona min waɗa ɗum yahande ma limam noon mi yahande eyyi A fini. Nuutoy mo ganda ko wiyatma. ala kalɗa toon sabu eyyi ala kalɗa noon e Haydara mi haaltani mo. a halnanima haydara yam Haydara. tan tan juuɗi ha ɓo wi o mar toon Kanko sohluma. jang hoɗon heure Sa fini a haccima happere. Jaha nuutoyɗa. enen jahat walla Ala an ko uriya. d' accord moƴƴi yalla newnu lawol yalla fawmane lawol ɓural amin eyyi kajjata yo Allah yoɓe moƴƴere saabu ko mbaɗanɗa ɗo min koko mawni kajjata lam guel ɗo ari jungo ma kono famɗi mbaɗɗa hen ko yummum o wawa wadde e muɗum noon Allah jogui jobdi yo Allah yammo neɗɗo no ñaago hunde taw ɓurani e mum ko jiɗɗa yo Allah waɗane ko yo tan ko ɓurale maɗa min ñaaguima ɗum Allah yo Allah waɗ ɗum a weltanama kadi no feewi noon min ñaganoma Allah yo Allah hokke ko jiɗɗa taw koko ɓuure ma kadi andi heewi ko neɗɗo ñaagui yo Allah rokku ɗum taw ɓurani e mum kono kala ko ñaaguiɗa yo tan ko ɓurale ma Allah rokkuma ɗum min beltanimama no feewi yo Allah junnu gonka ma ɗo kadi wuro ngo fof ne yettuma
e ɗum jarani wayde e kon noon ko noon ko giɗo ma yehi ceerago ne ɓalliɗo mo yehi ɓinguel ma yehi jogani kam nafoore ne kay ko noon aduna ko noon ɗum woni hen kono jarani wayde o wummi ko ɗo o fayi ko yummakko e bam makko suumi o fayi ko suudu makko ɗum noon min jettuma kaddi jettore jarama on mbaɗen duwa wassalamun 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 ala almursalin alhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbil a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi